Ɓamtaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika, Weltaare TV, takkusaana yoni to Likseyba, Gural Yero, to Belindendi, to Cuuja, to Ganki, to Tulde Baali, to wuro Jibi Alfa, to Seyyena wuro Moolo, Seyyena Gababi, to Wajjo Boosoyaaɓe, to Gurjuuma, to Sincaan Gurjuuma, to Dar Salam, ko on takkusaan juula, haa to galle Ceerno Aamadu Tijjaane Alfa Mamma Siley Ba, to Moderna, haa to galle makko Sama Sa, to Kilinkara Kayɗi, ko on takkusaan kadi juula, haa to galle Ceerno Sama Sa, to Matame, ko taari ɗum kala ene jeyaa e ngardiini kabaruuji men to leydi Senegaal. Étudiant gooto biyetenooɗo Abdoulaye Ba, o waraama altine hanki o to UCAD, woni Université Cheikh Anta Diop, e sahaa ngarmi ngara hakkunde étudiant ji ɗin, wondude policier ji to leydi Mauritanie. Mohamed Cheikh El Ghazouani, hooreejo ngenndi ndi, ene jokki njillu mum e nder région de Gorgol. Ñalawma hanki o jaɓɓaama toon to Magama, ko toon wonno étape ɗiɗaɓo ko faati e njillu makko to leydi Mali. Faama woni forces armées maliennes, ɓe kolliri tigi, ɓe mbaɗi opération pattam lemijo e nder fande leere, ɓe jiiti, ɓe duppi dépôt ji keewɗi, tawi ko matériel logistique, gila e kaɓirɗe guerre e carburant e nguura keewɗo wonande ɓeen jihadiste en to leydi Burkina Faso. Ko bebbeyel tokosel kay mbiyatnongel koko yalti aduna, sahaa kay nde gaska goski gabri kay, sahaa kay nde ngel fewna, haa alaa ko heddi e ngel jolne e nder gabri, ko ɗoon tigi e ngel holliri alaa e ngel wuuri. To leydi Côte d'Ivoire, ko biyeteeɗo Baba Malick Ba, kañum suɓa e oɗo sahaa jooni, ordina boña biyeteeɗo Banque d'investissement et de développement. To leydi Guinée Conakry, nanaama piyanɗe guurɗe subaka hannde o, sara kaso mo Conakry, laamorgo leydi ndi. Kabaruuji men njoolam njaɓeeri, njaaden ko to leydi France, to leydi Mexique, haa to Dowlaaji Dentuɗi Amérique. Bisimilla mon e ketki. Hotondirte jooni jooni, piren paccuɗen. Aadi bil aadi, salaade aadi. Salaade aadi ɓuri firtude aadi. Jaaynde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, wi ko firtata aadi mo wadde Ceerno Amadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga wuro Jinneeji. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina tawa, ganndo bindi laaɓaaɗo leɗɗe, jaadinɗo ɓalawal e danwal kala. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, Allah luɓrimo ganndal, denndaangal rafi mbaawɗa wondude ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina tawa, ganndo bindi laaɓaaɗo leɗɗe. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, heewɓe noddi, mbaɗi audio ji, kolliri tigi gila jokkondiri e makko, denndaangal rafiiji njambitanno ceerti heen haa laaɓi. Gorko mo Melga wuro Jinneeji, yaara wonduɓe e koyɗe muusooje, koyɗe ɓuutooje, ɓalli ƴakkooji, ɓalli ɓuutooje, keeceeje muusooje kala. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yaara ɓe rewɓe usraaɓe ndewaagu, yawɓe yitaade rewɓe usraaɓe ndewaagu, rewɓe jippiiɓe e leece, e rewɓe nganndanɗaa hoore maaɗa wonduɓe e kista, fibrome, dagam sita. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yaara ɓeen worɓe usraaɓe ngoraagu, yawɓe yitaade koye men, jippiiɓe e leese, fiɗaaɓe, wonduɓe e prostate kala. Gorko mo Melga wuro Jinneeji, e nder wittooji makko mo yiite leɗɗe ko faati e estomac, no estomac ma fotirno kala balɗe tati mbatta ñaamde kala ko kaajoɗa. Ceerno Amadou Tidiane Diallo e oɗo sahaa jooni mo tawe toon to Paris, laamorgo leydi France. Sa yiɗi jokkodirde e makko, numéro makko WhatsApp ko numéro makko appel kadi. Mbatta ko 00336 04 04 66 27. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, base makko ne tawe to Dakar, en tawi ɗon miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo, numéro mum mbatta ko 77 714 94 15. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, base makko ne tawe to Dagana haa to Rosso Mauritanie, Dagana haa to Rosso Mauritanie kala, en tawi ɗon sehil makko, ɓiy neene makko ne wiye Ceerno Amadou Dia, gorko mo Leeraaɓe. Gorko mo Leeraaɓe, numéro mbatta ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tidiane Diallo, base makko ne tawe to Nouakchott, en tawi ɗon miñi ko ne wiye, ɓiyi ko ne wiye Ceerno Abdoulaye, numéro mbatta ko 46 94 21 91. Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu. Ceerno Amadou Tidiane ko newiɗo sanne. Mbadden tan ɗo faade makko. Aan jambitoowo, oɗo henna ñaw, jaaɗo jaaɗo ɓanndu, koyɗe muusooje, koppi muusooji, mo ƴiiƴam dogata e ɗaɗi mum, AVC, cardiaque, tension, diabète, walla ni aan donkuɗo foccaade, puƴiiɗo, donkuɗo jokkoyde enɗam, ni juma, ni jama e nokkuuji goɗɗi kala, jokkondire Gorel Thé jooni jooni, mbiya alhamdulillah. Gorel Thé ko haako moƴƴo, iwruko en tokkoore du Nord, ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito heen hoore muɗum. Ɓeen jokkondirɓe e gollorgal Gorel Thé, kamɓe kala ɓe kolliti, ɓe njiitima heen koye maɓɓe, ɗo ɓe njambitanno yo gay ñabbuuji cuuɗotooɗe nder ɓalli, hay so tawi woni ɗi njangtonooka e ko Gorel Thé safrata, ɓe mbi'i alhamdulillah. Gorel Thé alaa rewam, alaa effet, a ittat heen ko njamireɗaa, mbaɗa e ndiyam ngulɗam, aɗa yara, aɗa yiito heen cellal ɓanndu maaɗa. So a yiɗi heɓde heen hoolaare laamde no feewi, njahata ko to site maɓɓe internet, mbaɗa www.gorelte.com, janngana hoore maaɗa jooni jooni kala ko Gorel Thé safrata kala. So a yiɗi jokkondirde e tonngooɗe Gorel Thé, so tawi ngonɗa ko to Pikine, jokkondirta koye biyeteeɗo Samba Touré, mbaɗta ko 77 814 95 15, walla so tawi ko to marché HLM ngonɗa, jokkondirta koye Oumar Gueye, 77 640 37 88. So tawi noon ngonɗa ko to Ngijilon walla Agnam, jokkondirta koye Mame Ndiayel Sy, mbaɗta ko 77 979 76 38. So tawi ngonɗa ko to Kanel e ko taari ɗum kala, jokkondirta koye Aissata Abdoulaye Diop, mbaɗta ko 77 169 31 65. So tawi ngonɗa ko to Raniru Ferlo e ko taari ɗum kala, jokkondirta koye Ceerno Abou Diallo, mbaɗta ko 77 544 00 34. So tawi noon ngonɗa ko to leydi France, jokkondirta koye Haruna Ngayda, 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, Gorel Thé ari e men, addani men tan ko jamma. Kettode kaburuuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe. Eɗen ngoni e talaata 10 lewru colte, woni février, hitaande 2026. Habaruuji mon e ɗemngal Pulaar e sawte he ko musidɗo mon, sehil mon Haali Abouba to karallaagal, haa mbaawan yiide en to bannge nate ɓosooje. Ko miñi men, sehil men, Saydou Abouba, hono no mbiruɗen, gardinde kabaruuji men ko to leydi Mauritanie puɗorɗe, to leydi Sénégal puɗorɗen. To leydi Sénégal ko étudiant gooto jannganooɗo to université Cheikh Anta Diop mo Dakar, waasi fittaandu mum e nder université, e ko hoorejo fedde cehlaagal université noon, kañum ɓayyini kabaaru o. Sahaa tigi o waasi fittaandu makko noon, koye sahaa kay ngarmi ngara hakkunde dadiiɓe, woni force de défense et de sécurité leydi ndi, hakkunde mum ɓe mbaɗatno ngarmi ngara e ɗiin, tawa ko sanɗaaji janngooɓe nder oɗon université. Ɗum saabiima noon ñalawma hanki o, kikiiɗe hanki o, haa saabiima kay cumu e nder oɗon université to campus woni tigi, to koɗanɗi nder université e nder ngarmi ngara heen noon. Kanko oɗo suka basɗo fittaandu makko étudiant biyetenooɗo Abdoulaye Ba, ko heen o waasi fittaandu makko, o waɗatno noon ko licence de médecine dentaire to nokku biyeteeɗo FMPO e nder université. Haa ɗo noon tawa alaa déclaration officielle mo laamu ngu haali kay ko faati e mayde nde. Heewɓe noon kolliri kay wonde kay policeeji ɗi piimo toon piggal musngal no feewi. Ko adii ko mo waasa heen fittaandu makko ko to leydi Sénégal. Haa jooni keɗoɗen altine hanki o saanga 6 heures, altine hanki saanga 6 heures subaka ko accident waɗi e nder leegal bitengal Les Almadies, ko étudiant goto ɗon jarɗo sangara kay ha wi jui, omo wiye S, omo yette Kano, yara ko duuɓi 25, ko kanko dognanno oto taw kadi omo mandiri, ko ɗon tigi o gurñi yimɓe tato, yimɓe tato ɓe o gurñi noon, hen goto ko debbo, ene wiyeteno hen debbo goto biyeteɗo A Guèye, on kam ko hen wasi fittaɗo mum ne yaranno e duuɓi 30, ɗiɗo heddiɓe kadi ɓe o barmini ɗiɗo heddi, ɓe ɗiɗo noon hen goto ko debbo, keddiɗo ko gorko, ɓe gañi men gañande musde no fewi, ɓe tampi sanne e oɗo saaha joni, kanko suka baɗɗo ngal ɗo baɗal one o wiyama Teb e oɗo saaha joni omono mofta kay e mbadi garde à vue. Ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Papa Cheikh Diallo e Djiby Dramé, e Djiby e yaadiɓe mum 10 woɗɓe kay nangganoɓe taw nanguirno ko fa alhaali debbati gorkati en, kamɓe noon ɓe mbaali jamma maɓɓe gadano kay e nder kaso, kamɓe kala noon, ko juge o kay namdima, kamɓe nanggaɓe kala juge o namdimaɓe kay ha tengti noon e ɓen, tawaɓe kay ene gondi oɗo rafi biteɗo VIH sida, ɓe namdama kay nde ɓe mbaɗete isolement, woni tigi nde ɓe joñete kaso maɓɓe kay ko isolement, ɓe ndendintake e prisonnier ji goɗɗi ɗi, hulede noon gila ɓe e dabde ɗumen, mbiɗen e nder ɓen 12 nanggaɓe noon hen jeetato tawama e jaati ina gondi oɗon VIH sida, ko ɓen, noon woni tigi joñeteɓe, sifteɓe woni joñeteɓe noon, halfinaɓe noon ko fati e nden ka kaso o koliri tigi wonde kala peeje kay ƴetti e oɗo saaha joni mbawa kay jaɓɓade ɓe ɓeɗo tigi e hoɓɓe e nder on kaso mbawa renede kadi tawa tigi aldata e raɓo raɓo. Ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen, étudiant, to leydi Sénégal étudiant goto, janggannoɗo to Likada woni université mo Dakar, biyeteɗo Papa Sewana mo duuɓi 22 wasi fittande muɗum e accident. Ɗum ko ñande aleda ɓennuɗo o e sanga 10 heures e dow lawol hakkude to wiyete Kamde e to wiyete Mbula e nder arrondissement mo Yang Yang e nder département mo Linguère, e nder Dakar. O ummino noon ko Gammu to nokku to wiyete Mbula, ko toon o ummino Gammu, o wasi fittande makko e accident. Ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen, ha joni gouvernement mo leydi Sénégal, ɓe kolliri kikiɗe, e kolliri kay kikiɗe hande o sanga 16h30 woni oɗo saaha joni mo kalaten, ɓe kolliri tigi maɓe mbadda, ko wiyete point de presse, woni tigi maɓe kuccide e jandiyankoɓe, kuccide e ɓesgu leydi ndi kala, ha de haalanɓe kay ko fati e mayde oɗo suka étudiant, biyetenoɗo Abdoulaye Ba, taw ko baraɗo e nder toon université, mo Cheikh Anta Diop, o waɗanno ko hitande makko ɗiɗi ɓere, woni deuxième année makko médecine dentaire, o waɗa noon koye ka nder campus, université mo Cheikh Anta Diop, tawi kay garmi gara kay hakkude saddaji ɗi université o, hakkude mum e force de défense et de sécurité, ko Marie Rose Khady Fatou Faye, kañum woni porte parole, woni joguiɗo konngol laamu ngu, ko kañuma ɓayini kabaru o, o wi oɗo point de presse noon, o holliri kadi ma yimɓe gouvernement hewɓe kay mbaw tawtorede on point de presse, ko wayno jagogal kalfinagal ko fate ñawoje ma tawtore, ko way kadi jagogal kalfinagal ko fate e koninkoɓe woni ministre des forces armées ma tawtore, ko noon kadi jagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jacina no, walla gueɗe mbiyen jagogal kalfinagal ko fati e jangde towde wondude e wittoji scientifique kañumne ma waw tawtorede, kaya oɗon conférence de presse. Ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen APR ko Alliance pour la République ko landa dawrugol ka Macky Sall ardi ɓe jonnani kay e gueɗe batteɗe kay, gueɗe kay, baɗeteɗe e oɗo saaha joni étudiant ji tawteɓe toon e nder leydi he ha tengti noon e ɗin ɓe ikkada woni, Cheikh Anta Diop ɓe kolliri noon, ɓe kolliri mette mabɓe no fewi kay e wargo oɗo suka étudiant biyetenoɗo Abdoulaye Ba, baɗanoɗo deuxième année médecine dentaire, tawi kadi ko Baye ko wonno tigi ko Baye o wonno, o ko Baye, o wonno saabu o wurdaka jinnaɗo makko gorko, kadi ko kanko tigi, yakare neniraɗo kala, koye makko fawno ko on tigi, wasi, fittade mum altine hanki o 9 lewru février hitande 2026, tawi ko baraɗo toon to université Cheikh Anta Diop. APR noon joofi feɗede mum tan ko gouvernement hoorejo landa Pastef, wonde tigi kamɓe goni responsable ɗeɗo gueɗe, secrétaire exécutif national. national mo APR ɓe kolliri tigi wonde laamu Pastef, laamu Pastef kay yawti diidol boɗowol woni tigi ɓenni ligne rouge APR noon e rima kadi ko ɓuri yawde kay yo démission ha laaɓa ka jagogal kalfinagal kay ko fati e gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu APR kadi namdima ko ɓuri yawde e yaccade nde ɓeɗo dadiɓe kay woni force de défense et de sécurité tawateɓe toon to campus mo université nde ɓe ummoto ha laaɓa ɓe libéra campus o hano hannirta ni. Ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen toon kadi to université Assane Seck mo Ziguinchor woni IASZ, toon ne kañum haaɗi rokko Wuli Diaw ñalawma subaka hannde fayi ñalawma hakkunde ɓen dadiɓe ɓe force de sécurité de défense hakkunde e muɗum tawi kadi koɓe hinde GMI woni groupement d'intervention mobile. Ɓe mbaddi toon noon ngarmi ngara koye sandaji janngoɓe toon addi ngarmi ngara o noon ko uddugol restaurant université o, e université o kaye, e yamirore cour université mo Ziguinchor, ko ɗum saabi kay ɗiɗon ngarmi ngara subaka law noon ɓe pini kay ɓe tawi ko policier ji kewɗi kay ne kuuri ene tartini dendagal université o kala. Kamɓe noon étudiant ji ɗi ɓe jiiri ɗum ɗo kay ko provocation woni tigi laamu ngu woni koye ton jeeɓe ɗo hawri kadi ɓerɗe nde kaaɗi kay wonande ene ɓerɗe ɗe kaaɗi ene metti wonande kay étudiant maɓɓe baraɗo toon to université Cheikh Anta Diop. Ko ɗum saabi noon ɗum yaawi tigi jirguitade no feewi hakkunde maɓɓe e dadiɓe ɓe, hakkunde maɓɓe e dadiɓe e oɗo saaha joni noon ngarmi ngara kay woni ko hakkunde dadiɓe e étudiant ji taw ko janngoɓe toon eɓe beddodira kaaƴe e gaz lacrymogène. Ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen caggal kay nde tafa commission ad hoc halfinaɓe kay ko fate ɓortugol wutte teddungal Farba Ngom woni ittude immunité parlementaire makko, kanko député Farba Ngom tawi kadi ko on commission ardina ɗum ko biteɗo Ayib Daffé, ɓe ƴetti noon date kay ko fati kay e phase maɓɓe gadano kay ittude kay ɓortugol oɗon wutte teddungal mo député Farba Ngom. Ɓe kolliri noon ɗum waɗata ko ñande aljuma, phase maɓɓe gadano kay ko ñande jonde arwinde ko ñande aljuma garoɗo sanga 10 heures subaka. Kanko Farba Ngom e oɗo saaha kay omo tawe to pavillon spécial nder kaso to e ballal avocat makko noon ɓe bindi tigi ɓatake dariɗo faade El Malick Ndiaye kañum woni hoore suudu sarɗi leydi Sénégal namdade kay nde kormoto droit ji makko ha timma, kadi e nder ɓatake holiri kay wonde yidde makko kay ko ɗacceɗo yalta kaso o wawa arde tawtorede oɗon séance kay, tawi ko jonde commission ad hoc ko fate ɓortugol wutte makko teddungal omo yiɗi kadi tawtorede jonde ñande altine garo woni ñande wonata tigi phase maɓɓe sakket kay ko fati ittugol immunité parlementaire oɗon Farba Ngom commission ad hoc noon ɓe erima El Malick Ndiaye kañum woni hoore suudu ɗum, kañum nde namdoto Yacine Fall kañum woni ministre de la justice woni jagogal kalfinagal ko fate ñawoje, tigi nde woppitta Farba Ngom wawa arde tawtorede nde ɗon jonde ɗaɓɓade mum, beele noon ma Yacine Fall jaab nden ɗaɓɓade, walla ala ko woni yeeso kam, daɗani guite. Ha joni habaruji men ɗemngal Pulaar se ɗum mbima to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paaɗen to Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo ngenndi Mauritanie omo tawe tigi e tournée makko faggudu e nder région de Gorgol altine hanki o 9 lewru colte o jaɓɓama toon koto to jaɓɓa koto Magama, koto Magama ko toon tigi o jaɓɓa kikiɗe hanki o o jaɓɓama toon noon jaɓɓugal paydingal no fewi o wawi kadi joddade toon e ɓen guila e représentant ji Magama wondude e cadre uji ɗi kala, Magama noon woni étape makko ɗiɗaɓo kay nguɗo jillu ngo ɗamni ngo woni e wadde e nder région de Gorgol o joddima toon noon o yetti noon o yetti kay o jarniɓe kay e jaɓɓungal ngal ɓe mbaɗanimo toon to Magama e ha to kay haydi kadi ko o holliri tigi wonde o teskima kay Magama naɓe hewɓe mbawi kay ummade guila Magama arde ha to kaydi jaɓɓademo tengti kadi jaɓɓungal ɓe jaɓɓimo toon to Magama o holliri hen noon weltare makko no fewi ko fati kadi o haali noon ko haali toon ko heewi toɓɓe kewɗe noon ko ɓurɗen teskade ko o haali o haali ko fati e kayitaji mbiteɗi état civil o holliri kay wondema commission tafe tawi ko peeje ƴette kay ha service aji ɓeydo ɓattade population o holliri kay hay wonɓe nokkuji joñiɗi taw ngala kuɓɓam ngala ko wiyete internet ma balle kay ha mbawa winditade ha keeɓa ko wiyete kayitaji état civil e kala saaha o erima yimɓeɓe noon kadi nde mbasata welsindade kayitaji ɓe pewna kayitaji. kayitaji kay, hattinde kayitaji état civil nde yimɓe men mbasata welsindaade ɗum, sabu oɗo sahaa jooni fof ko kayita o holliri noon kadi, o holliri toon kadi e oɗo sahaa, e oɗo sahaa kay. O arno kay e o holliri kay e sahaa o arno e jappere laamu kay, o tawi ko faate jangde, tawi ko witende tigi, ko witen jangde professionnel, woni enseignement professionnel, woni janngude e yimɓe kay, taw ko yaltoɓe joom mecce e ngaan saanga nde o ari e jappere laamu, o holliri école aji kay heblooɓe yimɓe e ɗiɗon fannu joginoo tigi ko hattane jaɓɓaade haa 4000 neɗɗo tan. E oɗo sahaa mo kaalten, ɗiɗon école aji ne mbaawi jaɓɓaade kay haa 20000 neɗɗo, hollirde tigi wonde o ɓeydi ɗiɗon centre uji e ɗiɗon école aji de formation professionnel haa mbaawi jaɓɓaade, wonnoo ko 4000 e sahaa mo ari e laamu. E oɗo sahaa jooni yettiima haa 20000 neɗɗo. O holliri kadi ɗo e darorɗe, ɗo e mayre 2026, gonɗen ndu e darorɗe 2027, ma ɗi nokkuuji mbaaw jaɓɓaade kay haa 23000, tawi ko suka janngooɓe, sabu kay e kala sahaa ɓe ceeraani ɓeydugol e tigi, ɓeydude heen kalasuuji e ɓeydude ngarɗinde ɗiɗon nokkuuji. Haa jooni kabaruuji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie. Haa jooni keɗoɗen Mohamed Cheikh Ghazouani, hooreejo ngenndi Mauritanie, taweteeɗo ɗo sahaa jooni e tournée mum, njillu mum e nder région de Gorgol, galle laamorgo holliri kadi omo jogii njillu ngongu toon noon ko to Paris, laamorgo Waala Fenndo. Nguna njillu noon ɓe kolliri hawra tigi, ngun njillu noon tijja tigi, njillu ngu tijja tigi koye darorɗe lewru avril, woni lewru dartoon ndu. Ko ndeen njillu ngu waɗata, tawi ko visite d'état. Njillu ngu noon hawri koye sahaa kay kaamniiɗo no feewi, kaamnoriiɗo kay leydi France hakkunde muɗum e leyɗeele keewɗe tawateeɗe e nder Sahel. Ɗum noon teske noon, ɗum noon fof haɗani kay oɗo sahaa jooni teskaama haa jooni ngenndi Mauritanie e leydi France ene jogdi relation moƴƴo no feewi to bannge diplomatie. Haa jooni ko leydi Mauritanie keɗoɗen, le secrétaire général woni koolaaɗo kuuɓal du ministère de l'éducation et de la réforme du système éducatif, biyeteeɗo Sidi Mohamed. O fuɗɗiima waɗde tigi cérémonie altine hanki o tottirgol carte professionnelle gollotooɓe e nder secteur jaŋde. Cérémonie o noon waɗi ko to école de formation des enseignants de Nouakchott, woni tigi jannginooɓe école aji ko formate to keblete, ko ɗoon cérémonie o waɗi. Kanko o secrétaire général o holliri noon ɗum ɗo kay ko yidde, ko ɗum ɗo tigi jeeya tigi ko yidde ɓeydude ngarɗitinde gollal ngal. O holliri noon ɗiɗo kartuuji kay tawi ko kartuuji dokkateeɓe ɓeen gollotooɓe ɗiin fannuuji, ɗiɗo kartuuji kay ko ɗi numérique, sécurisé, wonaa neɗɗo welaama tan feewni hono majje. Eɗen mbaɗi sécurité no feewi, ina tigi ine tawe kadi e majji. Eɗen carte noon holli kala kartal keɓɗa kay tawi heen innde maaɗa e information ngaji ko faati e ma kala, e ko ngollotoɗa kala ne tawe e ɗiɗon kartuuji. Ɗiin kartuuji noon holliri waɗde ɗi falsifié, woni tigi triche de waɗde hono majji tawi tigi wona e dow laawol, wona huunde wemde no feewi, sabu ko ɗe sécurisé. Haa jooni habruuji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie. Haa jooni Mohamed Ahmed Mohamed Lamine, ko jaagorgal leydi Mauritanie kalfinaaɗo ko faati e geɗe nder leydi e jaccingol laamu, woni ministre de l'intérieur. O holliri tigi région de Gorgol tan ɓe mbinnditiima 91000 neɗɗo woni habitant. Ɗum noon kay tawi koye recensement complémentaire, badda recensement complémentaire kay, ɗum noon qiime haa 15% e nder winnditiiɓe holliri. Ɗum noon ko recensement kay complémentaire mo laamu ngu yamiri kay yo binnditagol ngol ɓeyde. O holliri région de Gorgol tan winnditiima 91000 neɗɗo ɓe keɓaano kayitaaji, keɓi kayitaaji oɗo sahaa jooni mbiɗen e ɗum qiime e wiide makko haa 15%. Ko kanko ministre de l'intérieur noon, o wi kay wonde ko Mohamed Cheikh Ghazouani nde ari e jappeere laamu kay, ko kañum yamiri kay nde binnditagol ngol jokkete kadi ɓeydo hoybitineede, mbele kay moni fof ne waawa heɓde fartaŋŋe mum kay, heɓde kayitaaji mum, tawi ko kayitaaji état civil haa no haanirta ni. O weeɗi o, kanko haa no haanirta ni, o holliri kadi wonde oɗo sahaa jooni ɗum weɓtinaama haa tigi laamu ngu udditi ko wiyetee application keso. On application noon wiyetee ko Mon Identité, mbele kay moni fof ne waawi winnditaade haa no haanirta ni. Haa jooni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mokhtar Wul Ndiaye, kañum woni hoore jaagorɗe gouvernement mo leydi Mauritanie. O ardiima altine hanki o batu, nguna batu noon ko commission ministérielle, commission ministérielle on halfinaaɓe ko faati e opération Ramadan 2026. Batu ngu noon ko yiɗde ƴettude peeje kay, ɗoftude miijo, taw ko ƴettude peeje kay, ɗoftude miijo, wa ɗoftude miijo hooreejo leydi ndi, Mohamed Cheikh El Ghazouani, tawi woni yidde muɗum kay e oɗo saaha joni ko dendagal ɓesgu leydi Mauritanie kala ne mbawata wadde korka mumen hano hannirta ni, ɓe koora e dow jaam e lewru korka ndu handu timma, tawi hay caɗele goote ala tigi ko ɓe keeɓi hen ko ardi kala noon, o tawa kadi alda tigi e caɗele, e tawi kadi alda e ngakkugol, geɗe ñameteɗe, alda kadi ko fati e ngabbingol, cogguji, beele cogguji ɗi mbasa ɓeydede e nder nduɗo lewru, korka e nder toɓɓe ɗe ɓe jewti noon, ɓe ɓuuri jofade noon ko ɗeɗo toɓɓe kay fodde toɓɓe joyyi ko ardi kala o holliri, o holliri kay ko ɓeydugol, nokkuji, jeeyirɗi geɗe ñamete woni boutique aji kay e nder Nouakchott ha e nder capital uji régional uji ɗi kala, tawi ɗi boutique aji noon ko boutique aji laamu udditi, ene yamiri hen yo yeeye cogguji taw wona cogguji boutique aji ɗi keddiɗi jeeyata, ɗin noon ko prix ji ɗi laamu ngu waɗi homologué ha wawa hoybitande ɓen, miskineɓe, toɓɓere ɗiɗi ɓernde noon ko wejo, wadde wejoji jeenayyi woni neuf exposition e nder wilaya tati ɗi Nouakchott, tawi yeyete hen ko gueɗe ñameteɗe, ɓurɗe kay, hatojinede e nder lewru korka, tawi kadi ko cogguji ɗi laamu ngu yamiri, yo yeeye, tawi ko cogguji mbaɗaɗi homologué, so tawi ko toɓɓere tarɓirde noon, noon ko wadde nokkuji to légume aji, jeeya wondude tebbuji tew to yeeya, tawi kadi ko cogguji beɓɗi no fewi. Toɓɓere nayɓirde noon ko uddude kay, ko uddidde, nokkuji to liɗɗi, kecci yeeyede kay, ɗum noon foof ko yidde hoyɓitande, yimɓeɓe. Toɓɓere joyɓirde nde noon ko tafde commission, on commission noon ko halfinaɓe contrôle woni rewinade kay gila marchandise uji ngakkude e nder ɗin nokkuji, e beele kadi, cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye, ene mbawa yeeyede hormede kay hano hannirta ni. Ha joni habaruji men, ɗemgal Pulaar, sen ɗum mima to leydi Mauritanie, koto leydi Mali paɗen fama woni forces armées malienne, ɓe ko dadiɓe leydi Mali ɓe mbiyete noon, ɓe kolliri tigi état major général mabɓe ɓayini communiqué, ha hollirde kay wonde ɓe mbaɗi opération Pattam Lemijo ñande 8 lewru février ndu gonɗen ndu to hirnangue, wuuro, wiyetego Léré, ene tawe nder région mo Tombouctou, ɓe bombardi noon, jihadiste en kay e nder falde ɓe mbaɗi bombardement noon, ɓe mbaɗi ɗum ko nder falde wuuro wiyetego El Serabo. El Serabo ko nokku noon gandaɗo kay, tawi ko corduguel jihadiste en, terroriste en heeɓa ko ɗon kewi, rewde fama noon, yiiti toon dépôt ji kewɗi no fewi, mbiɗi dakka e guila e matériel logistique, mbiɗi dakka e guila e fetelaji ha e kure e tigi carburant wondude e gueɗe ñameteɗe guuram, e fetelaji foof ɓe mbawi tawde toon carburant, ɓe mbawi duppude foof, ɓe kolliri ɓe duppi ɗum ha wonti doni ko opération noon molanteɗo Allah moɓe mbaɗi toon, hono no holliri kay, chef d'état major, général des armées. Ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jen ha to Kayes, police, mo premier arrondissement mo Kayes, e gardugol, commissaire Daouda Cissé ɓe teɓima fedde, sagataɓe ɗiɗo dartonoɓe wadde trafic, de drogue. Ɗum noon wonno ko gila ñande 4, lewru février 2026, ndu gonɗen ɗu, ɓe tawiɓe noon, ɓe tawriɓe matériel kewɗo no fewi, kamɓe ɗiɗo nanggaɓe, sagataɓe ɗiɗo nanggaɓe noon, he goto ne wiye SB, yara ko duuɓi 28, goɗɗo inde mum ko KT, yara ko duuɓi 30, ɓe tawrama kadi 21, sachet gueɗe ɗaynoje, ɓe tawrama kadi ɓe jogui paquet aji jeeɗiɗi, taw ko résine de cannabis, ɓe tawama kadi ɓe jogui machine ittowo, gabbe ɗe, woni tigui, machine de dégrenage, wondude, tigui, ɓe jogui kadi, ɓe tawama kadi eɓe jogui balance, tawi ko pesirgal électronique koɓe pesiri oɗon, drogue e oɗo saaha. Joni ɓe mbiyama tep matériel o kala waɗama saisi. Ha joni ko leydi Mali keɗoɗen talata hande o, 10 lewru février, hitande 2026, jagorgal leydi, jagorgal kalfinaɗo ko fati e diineji e piine aadaji mo leydi, Mali o ardima jonde, tawi ko batu pattam lemigo, nguna batu noon ko hakkude kay ardiɓe e nder diiɗo ɗiɗo kay, tawi kadi nguɗon batu kay, mbiɗen o ardi nguɗon batu noon ko batu kay hakkude ardiɓe, diineji e nder leydi Mali, ardiɓe ardino jonde noon, ardi jonde nde noon, ko kay ko ɓen taw ko ardiɓe, diineji e nder leydi he, o wawi joddade mabɓe kay, tawi kadi, nguɗo batu kañum woni batu arawanigo kay e nder nde ɗo hitande 2026, jonde nde noon ko hakkude mbiɗen ɓen ardiɓe aadaji, ardiɓe diineji, woni tigui wawɓe joddade, nguɗo batu yidde laamu ngu noon ko yo kaldigal, moƴƴal kay e koddigal moƴƴal won kay hakkude diineji ɗi, ardiɓe diineji ɗi kay e hakkude mabɓe kadi e laamu ngu, foof beele ɗum ne rewa, lawol. Ine tawtora jonde nde noon jagorgal kalfinaɗo ko fati e beldital hakkude leƴƴi, woni ministre de la réconciliation nationale de la paix, wondude e yimɓe, wondude tigi, wondude e yimɓe laamu hewɓe no fewi mbawi notitade tigi nguɗon batu yidde laamu ngu noon mbiɗen ko ɓattodiral kay hakkude ardiɓe diineji ɗi, hakkude mumen kañumen diineji ɗi ɗiɗi e hakkude mumen kadi e laamu ngu ha pamodiral kay e kaldigal moƴƴal wawa wonde hakkude mabɓe. Ɓe kolliri ɗon wonde leydi ndi wawa yaade kay ga ga galleji diine ɗi. Ha joni habaruji men ɗemngal Pulaar, sen no mbima toon to leydi Mali, koto Burkina Faso paɗen, to Burkina Faso jiyen ha toon to Bobo Dioulasso koko yurmini, waɗi toon altine hanki o 9 e lewru février hitande 2026. Ko Allah faabi kay ngel ɗo bebbeyel cikkano ngel kay ko mayngel, ngel fewna kay ha ngel fewi gaska asa ha ala ko heddi kay so wona e ngel lombe e nder gaska, ko ɗon tigi ngel ɓosliti andinde yimɓe kay suwa yontude tawa e ngel wuuri ko ɗon tigi ɓe mbawi somtude e tekke ɗe ɓe tawi tigi e jaati e ngel wondi e wonki maggel ko ɗon tigi Allah dandiri ngel, ngel wasi ubbede. Eɗen mbiya tan yimɓeɓe ha joni e ciftirɗi men e kala saaha so neɗɗo wiyama maayi yo yimɓe tinno yo pando no fewi, pando seeɗa kay, kadi kala wuuro kay walla nokku to docteur eɓe goni ene ɓuuri moƴƴude kay e nde docteur eɓe noddete walla docteur noddete kay ara ha jiima hen walla jomum nawe ha to suudu safridu docteur jiima hen ha waɗa confirmé kay wonde jomum a yalti aduna, saabu hewɓe ne paɗɗo tan cikke ko mayɓe, ndawe ubboye tawa tigi jaltani aduna. Ha joni habaruji men ɗemngal Pulaar, sen noon to leydi Burkina Faso ha joni keɗoɗen to Burkina Faso, gasi ha laaɓi e nder leydi Burkina kala kay kene wiye landa dawrugol woni parti politique, gueɗe kay, gueɗe majje kay, gueɗe parti ji politique golle mabɓe kala koko yowno kay gila septembre 2022 e oɗo saaha joni kay, jonde jago, jonde suudu sarɗiji kay joɗima jonde mumen ɓe mbaɗi validé kay wadde supprimé ha laaɓi kuulal kay, momti kala kene wiye landa dawrugol e oɗo saaha joni e nder leydi Burkina Faso. Ɗum noon ko ɗo ha nouvel ordre koto leydi Côte d'Ivoire, paaɗen, banque biteɗo CDAO, tawi ko banque ɓe CDAO biteɗo, BIDC woni banque d'investissement et de développement, ɓe cuɓima ɓe nomi, biteɗo Baba Malick Ba, ono mama directeur régional, banque ka, toon to leydi Côte d'Ivoire. Ko kanko noon halfina, gueɗe kay banque gueɗe banque ka, kanko halfina ɗum gila to leydi Côte d'Ivoire, kanko halfina to leydi Côte d'Ivoire e to leydi Sénégal, to leydi Gambie, to Burkina Faso, to Cap Vert, ha to Guinée, Conakry kala kanko halfini, kanko woni, mawɗo, ɗiɗon agence uji taw walla ɗiɗon banque aji, tawtede e nder leyɗele kala, nomination noon fuɗɗi tigi kay, kay gila on nomination noon o fuɗɗi ko gila ñande 1 lewru février ndu gonɗen ɗum. Kanko Baba Malick noon ko kumpitiɗo kay, ɗeɗon gueɗe saabu ardinama halfinnoma banque aji kewɗi kay ko adi komo nome e oɗo poste. Ha joni habaruji men, ɗemngal Pulaar koto leydi Guinée paɗen subaka talata hande o piyande gurde kay nanama, sara maison centrale, de Kaloum woni sara kaso mawɗo, e nder Guinée Conakry ko centre administratif noon, mo Conakry piyanɗe ɗe noon puɗɗi kay ko gila sanga 9 heures subaka ɗe jeeyi kay ha kene manka waktu seeɗa kay ko adi kadi e nder toon, police noon e militaire hewɓe kay mbawi arde ɓe mbawi kay uddude dendagal boli kay paadi toon to kaso kala, ummotoɗo kaso e paadi kaso gal ɗin boli, mbawi uddede en cuwa taw noon andude kay, taw ɓe ardiɓe ɗo noon kono en cuwa taw andude kay e oɗo saaha joni holko saabi, ɗeɗon, piyanɗe. Habaruji men, ɗemngal, Pulaar, sen no mima toon to leydi, Guinée, paaɗen koto République, Démocratique du Congo, woni konko Kinshasa, toon noon eɓe Congo Kinshasa, woni République Démocratique du Congo, ene waya daƴƴani yimɓe mum kay maynoɓe e nder mina de coltan, tawateɗo to, Ruboya, to rewo Kivu, tawi kadi ko mina mabbuno e ɓen, ha yimɓe hewɓe mbasino hen pittari men. Joni kadi ko hono on musiba, on jaaya waɗi kadi e nder mina, artisanal goto, taw ko mine de cuivre. On, min noon ene tawe to nokku, biteɗo Tuli Zembe to worgo leydi ndi, e oɗo tagui mbiɗo mabbande yimɓe 12 kadi mbasi hen, pittali mumen. Habaruji men, ɗemngal, Pulaar, takkusan, juulama ha toon, to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8, Nouakchott, ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll, ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yombole Sekna e ko watta Dakar e ko taari ɗum kala. Habaruji men, joolam jaɓeri koto leydi France, paaɗen Emmanuel Macron ko hoɗo leydi France ine yakora, ene yakora kadi ɗamina kadi no fewi wonde alarba janggo 11 lewru février ma o suuɓa oɗo debbo, biyeteɗo Amélie Montchalin, o ministre des comptes publics, o nooma ɗum kay, poste, waɗa ɗum présidente de cour des comptes, kanko Amélie noon omo yara duuɓi 40, so tawi kay ɗum ɗon laatima, kay ma o laato debbo gadano kay halfinede oɗo poste waɗede kay présidente cour des comptes mo leydi Côte d'Ivoire, koto leydi Mexique, paadine yimɓe joyo gollortonoɓe compagnie miniére, canadienne biftanoɓe kay e nder mayirɗe lewru janvier, guila e mayirɗe lewru janvier, kamɓe joyo biftanoɓe noon ɓe jiitama, kono ɓe jiita kamɓe kala eɓe gondani e wonkiji mabɓe. Ɓe biftano noon guila ñande 23 lewru janvier, 2026 e nder état biteɗo état mo Sinaloa, en tawe to banggue no rewo ɓaƴƴo hirnangue leydi ndi koto dowlaji tentuɗi Amérique uddirten kabaruji men altine hanki 9 lewru février, koninkoɓe Amérique naaɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi bombardement e nder maayo witengo maayo Pacifique, ɓe bombarde toon ko bateau goto, on bateau noon ko tumaɗo kay waɗata ko wiyete, trafic, drogue e nder bombardement he noon ɓe jooɓima pittali yimɓe ɗiɗo wonnoɓe e nder oɗon bateau. Musidɓe tedduɓe, gasi ha laaɓi ceer, ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nata ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba. Ketki malaki jaam, yo jaam Allah jogomi jogo on.